بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وأسوتنا وقدوتنا عبد الله ورسوله مصيب بين جلبه كأن يور به أتيور من رأو بمن بوندو دم به ستبي وني أن إسونا جماعة أن قلدي أن لوتو ذري كونغودي o tori kama yo accam hakke modi accam andu ko neddo honoma wata benguma bonne inna yo accam hakke tajodamu o defa anyamata dogamu kambandi tajodamu ka yewtere goddo bonnima kala bonnere ko woma bonnude o inni mitubani Allah mitubani ma accana accan Allah accanana modi su ko ajuldo dum don futuma yonude enen do fopiden bonnude Allah subhanahu wa ta'ala si Allah wi en ko bonnude mo ko o yafuta ko hay goto mi ngalata do wiitenge kono an debbuma yeddutirum e kongu habbo undube fo habbe nyire den gal habbe o innama koto kare mitubani Allah mitubani ma o nodda mawbe holorabe ka dina ma mo wirduda ma mo o tanjini o do si yewtima a jabanaimo yewtu nunna halabe jango wada baba dum o ngandi be worbe do ko paske Allah haurindinibe e rewbe be salli genelado hibbi emu wandi worbe go si Allah haurindinibe e sonnajo newido be bungay sabun wodi rewbe go wallahi haybe yaabu mako koyngal be ntaya accambe jamais plus grand jamais be uddita hunduko mabbe be na accana mami tubani Allah mi tubani ma annon Allah arki sama sonnajo waloto do kaledi nakoto kare accane Allah accanodla mi accetra yidai ko paske a hebali sifa be yato be tawata be yalta e lernde be fala sustabe landade hay landada be ko be na ma jokkundara a hebali o mo tawata hay si tawi a rita wa o defale a landika mo wonna mi ala tan ma dum har lan yalti ma dum har lan lan hajuji son ka wonna ma poro min nota son kanande bayna be hebuda a hebali be tawata hay si tawi ko kambe tonyuma be natabe be natama ya accambe akke ko bayi a hebali robe be tawata a fokkita yaltugo tum be wonyorani ka bafal mabbe walla ma oddude da bafangal be na sa fala yaw worbe go be anda ko Allah hokki be ko kala gorko mo Allah hokki sonnajo mo tawata si o yi'i a seytini o inna accana wallahi yo ando an o gorko hebi aljanna aduna ka foye debbo ala ko hebata ko uttinta dum bernde wasi Allah okkori mo gorko mojjo yidudo mo yurminowo mo dankotodo mo fijiraydo mo depansaydo mo yurmeteedo mo wallowo mo ananaydo mo surraydo mo bunginaydo mo debbo alijanna aduna debbo ko hebu ko sifa o gorko do be do non duuda e men hande gorko yidudoma yurminowoma dankotodoma fijirowoma ananowoma surraydoma wallowoma wallitotodoma depansaydoma nyamminaydoma wallahi e enen worbe fulbe ben hebugol sifa be worbe do no fandi hande ko sonnaabe njelo hebi nawnaaje sabu angal wondugol e modi be mabbe be yeha amerik wada 20 ans amerik arde bonno munni mi yewta e on issa sonnaajo nawnaar ko hebuno naba kaynete dum i nyaasiti fi andingol enen be worbe accube duubi duubi rewbe men be no tampi be accabe no tampi ko yo en wattanila
nila rokumaki ku alla dali kuntahu a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum honne rawbe mum ben ka wondon umar ibn al khattab landino hafsa biddo mabbe ko lebbi jelu debbo way wonde baawu modi mum ndoko feendo nela na feendo joni de hafsa wi ko lebbi jeego hari umar ti immini kunu gu yahay ngona duubol ha nyande go umar no jindu de der madina undo ko enen worbe wombe aventure be moni yoddo gisado andi no wobbe ha jaka yennay mais je m'en fous min ko nasiha moni wadde ne si da wadde nasiha da wadde yewtere bayana a wiata fo weltore ma heba yennobe ma viru shogo marton yaho wo fe goto ala mo nawnata walto tasilu goto munon e wolande kon kadi ko yo ndara ngite den min nami gorko wolo wo uggino parce que ko mi wolta ko mi do tippi kati di mi hula kadi ko mon wolde ko umar jindi nyande go e madina ka cuudi ansar onani sonna jogo no wi a yewtere yurmunde wo jemma on juuti gido an on battakila la ilaha illallah jemma goto de wo ujuti gido angom attakila wo si wonano kulol alla mi dabbayno gorko ko yejaki danki ene gonno fandi don don ko arugol yeja danki kinni la o fami ko lutiko ba joni yewtere jani fon na be de ka tiktok kala yewtere ndum yewti be arabe kupa be jetta ko interesse be ko si on wadai dum on jetta e fo ko nomi randi kan no gasa haray bay ton ko 30 secondes ko dum wadi on jaarama on fomo de weltani sonna jon wo jemma on juuti gido an on ala takko an si wonano kulol alla mi dabbayno gorko ko yejaki danki dum rande las vegas to na dum num si na kulol alla num yahayno kipe las vegas andi kipe no marka wiete miami kipe no marika innete John Kennedy kipe no marika innete honno innantelan parisien kipe no marika innete Washington boneji ko woni kon hande e liye kipe mi jikkaado no wode hay honto hay New York hande juube be 14 wombe e fimu de shisha ngandi na fi onanda shisha di poti jwatti di ko sa ko egypte mi ben fimata ko don ko tio na cigarette joni bi do pullo fimo o shisha jiwo ande ko dum woni mantoro daga facebook e sukabe boite après la classe pay param be gono wodi futro goddo susta yaltude jiwo ko joni profitay e 12h 13h 14h be yalta be yaka boite kambe koppe be mabbe ben ko wombe lycée mako kambe andi honto be woni andi joni jiwo ko verifier jiwbe mum be mabbe no mari detini tini ko be worni ko ndebe yaka lekko e tini ko be sanjorta ko ndebe yaka boite kala perde famille jiwo ma wondo yaade lycée ma wondo yaade l'école innu mohammed bari wi verifie sa ko makko dara si deteni ala to si dun do wada ma jiwbe buybe tawabe mari deteni hay jeune bebe hande jiwbe men be 14 ans 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans 19 ans 20 ans no yarde alcool no fimu de shisha ditto pullo wobbe no dogude yaha madina ko mapin don ko boutique munku jiwe mako no fimu de shisha bibbe mabbe no walo de ka place ji la ilaha illallah wallahi e woni ma pogo fimbudi acca bengu ma dubi nogay acca bengu ma dubi sappo da mapitu fimbuko ara tawa on hebino no o nyawino wodi no naje de tawata robbe no hebude de sabu ko be hala e wondude kon e modi mabbe sabu ko be hala e wondude kon e modi mabbe ko munon e wolande ko wallahi ko nasiha nan do jabi alhamdulillah robbe no tampi be accabe modi macca ma dubi sappo
angona Europe ga jokkundirgo ga Porto heferabe njata gol goza droit wada hore ma rompo en bambetu jonnu inna beto kadi wada ta hore mun koza ma rompo en anko 5 ndeda doga ga jokka debbo wo Allah wurtay be nguma ka to si o hulali Allah ko jokkam wotene yila ene worbe bim torikum jeji andi jibbe kam en gen be 14 ans jiun kun 14 ans tawati fi mo shisha wati yarde bere boneji ko woni ko ngi leydi men yo Allah fa boy karam ko be no futi bayanaji din ka soso ka maninka be futi wadde di bayanaji yo jiwbe ben accu fi mo gol o shisha e sukabe be ande goddo sifani lan o yahi kamaki kabe yarata ton o tawi 5 fi hino jodi jeune fibe kanko landi o j energy excel dun jogo yalti inni e mon frère anko dun do yarata o yaini wadira ton wata nyaaki din fidume dira ton wata nyaaki din fidume sa fadir be kanko ko woni yarde ko ko shuk secret dengandi le nyaaki wata e ko weli kambe bibbe rewbe fulbe be yarde bere yon non be si yari bere ha perdu contrôle ko hombo hadata be wadugo jina hay goto wallahi ko watta niila dem foto watta ndila dem foto watta ndila bibbe membe no bonde kaleedi me wobbe no mabbe to madina tabun ko madina butikon ko madina bibbe mabbe no fimu de shisha jibbe no walline de ka hotel di las vegas kipi dem wala watta ndila ji wono jogi de teni teni yar don ka lekol teni yar don ka boîte boîte après école boîte after the school ono wombe to be non ando wombe ya de be non ando na fi wanda bi e ful beton kati yurmo de rewbe men be debbo no yurmi debbo no fota yurminede debbo do ka maltraiter debbo ma inna mi tubani Allah mi tubani mam tori kema koto kare accana jotta do ngi ko bay tunga hebali mo tawata ay se tawi o bonni mo ko inta mi tey pass wad ko falda ma mi mi torota mo yacc torota ko mo yaccana hakke ko sifa be worbe do foddi na wal tor wala jure ka bawna mi tubani mo ko tubani mo modi jabu upset ta won don kare sattinki na bo kono yaala la saf ko benta ko wallahi debbo kala debbo fadudo dewgal moddal e dewgal yideede hare ya fadi adna ma ali janna adna debbo ko hibugol gorko yurmetedo sifa ammi heba gorko yidudo ma gorko dankotodo ma gorko bunginedo ma gorko wallo gorko wonaydo kotema gorko mo tawata andema ko andema ko sa inni accanango kanko attotuma wiide mi accani ma kono gorko mo tawata beungu ma jodo en ma koto kare accana na martanan don da bonnedi nanino hiro talan nanino yotil tal anka hombu ya on anda l'islam no hadi goddo jodo hiro goddo ayi hande ci debbari darke en jaram en ko hore daroto da so darto hore ma ko hore o daroto l'islam no harmin goddo jodo hiro goddo dun ko jippingo hore mun ko Allah tun goddo jippin tanto ay nela do jabata no sallallahu alaihi wasallam a daroto assalamu alaikum on yewti e jam on tampali alhamdulillah kono jodo go ma jodo jonna goddo ndiya dun no harmi kadi na l'islam dun ko Allah tun wadante yewta e un issa o son najo nawnu do de nawnare mo modi mum acci du sappo onon wombe amerique be mum madum europe acci rewbe mum puri 10 ans jente o issa do inshallah